bandiraɓe ɓiɓɓe leydi gambinaɓe ɓiɓɓe leydi sénégal mauritanie ko taki gambi e ko taari ɗum kan an bandiraɗo debbo walla an bandiraɗo gorko kala foso caɗele joguiɗa armi wadduma e ceerno alpha badji toon to gambi ceerno alpha badji noon jooɗi ko toon to gambi nokku no wiye fuuña kala ɗo gonɗa e nder aduna he omo wawi gollanadema haajuma humto nde tawno golle makko ko jalan o gollirta so tawi ko ƴewgal jiɗɗa o ƴewanma ɗon e nder jalan he tawi ko jawdi jiɗɗa basal woɗɗitoma e nder balɗe tati o hokkatma ma cher e basal walla ko caɗele goragu joguiɗa sa jokkodire makko yorat kon forto liw wiye tet ñaw hémorroïde ñaw ndoham siti foof omo safra ɗum tension kam e cancer foof omo safra ɗum hay jaɓe ceerno alpha badji ene safra e nder une semaine keɓta hoorema 100% walla aɗa wone kaso o gollonma ɗum e nder une semaine walla ko ɓayri jiɗɗa foni tawi e ceerno alpha badji mbimi kala mo wini limto juuma kala caɗele ɗe mbawɗa dañde e aduna doɗɗa ha tampuɗa sa hettima ceerno alpha badji ma haajuma hum aɗa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 00 220 238 53 36 ma heɓ ceerno alpha badji on tawte ko toon to gambi e nder nokko wiye eyyi ko Takko eyyi aɗana yaa to suudu maɗa eyyi mboɗo noon halfinma ko heewi halfinma sa yeehi toppito joom galle ma no moƴƴi ganda kadi e debbo galle baaba wona galle mum ko suudu ma e galle joom galle ma woni galle ma darta haqqille e joom galle ma no moƴƴi te kadi ganda eɗen gandi en majjani hol aadaji men eɗen gandi kono sa yi wayi ni ko wonde joom galle ma no heñiri hunde nde te gueɗel gonguel nguel emine fof min gandi holko woni e dewgal ngal wonɓe ganduɗa guila yimɓe wuuro ngo ha e foof wonɓe ganduɗa hewɓe won heeɓe jaadani e dewgal ngal sa yi min mbaɗiri ni mi kila nden min mbima ko min tan nene ma nawanma ha suudu ma ko ɗum saabi ɗum kono wallahi wona majjude ko fonno waɗede ko nani ko wonde tan no heñorani kadi eno yaari ni min mbimi minen mbaɗata ɗum ɗon minen nawa hay sinno ma won wi ɗum ɗo de meeɗa waɗede gonga emin gandi koko meeɗa waɗede tan watte min gandi ɗum meeɗa waɗede kono koko meeɗa waɗede tan watte ɗum noon kala jeeru ɗum noon anda kam wona wasde andude holno foti waade e fof kono noon kono heñorani te kadi emin gandi ko woni e nder he ɗum waɗi noon min mbaɗiri ni mi nene ma tan min nawma ha jettoɗa suudu ma ɗo eyyi tinnoɗa noon tinnoɗa wonko woni ɗon de wonko woni ɗon de sa yi ndeysan eɓe mbiya gacce sono jeeye tawi an debbo sa yi ne yeeya tan ittu hen hay sinno ko ɓooɗil tan mofta par ce que debbo ne wawi addande jiglaɗo mum gacce ɗum noon sa yi tinnoɗa e joom galle ma tinnoɗa e to jata to ɗum tan kalfintimami ɓinguelam eyyi Takko a yalti galle bama a yalti suudu yumma a ummima e juuɗe jinnaɓe ma ɗo ummiɗa ɗo ko weytare ɗo paaɗa to ko laamorde debbo laamoto koye suudu mum
debbo ko suudu mum woni faaru mum a mawne jooɗi yumma a mawne nder galle bamma a mawne nden ko jinnaɓe ma say kadi mawne nden ko joom galle ma tinno debbo muñat won debbiniɗo debbo yo famɗo koyngal yo famɗo ɗemgal yo suur joom galle mum Allah rokkuma hen suturu cuuroɗa ndentoɗa rento yaadiɓe heewɓe ko bonnoɓe won bona wiima wurtula halma ha anda ko gondiɗa kono wona andu idde wiidema ya wurtu won bona wiya ittulojol nane yitere ma ko ɓi yumma wiyatma noon to paaɗa to noon a ala ɓi yumma a ala ɓi baaba a ala ɓi gorkilaɗo jogiɗa tan ko hoorema e joom galle ma tinno kadi tawoyta ko mawni mo tawoyta o tinno ɗoftu ɗum gondon jaɓɓa e jaɓɓal makko so tawi ko jaɓɓal peewgal sa ari teddin he isiraɓe ma yurmo jinnaɓe mum jaggum konno jinnaɓe ma tinnoɗa yo Allah waɗa jaami waɗanmi suturu bamma haalino konngol ko konngol ngol laati hande o wino mami waɗan mon ko meeɗa waɗede ma waɗan joom galle ma ko meeɗa waɗede ɗum noon o waɗi ɗum hande to ngurnude ɓiyiko renda yumma min denda min murnuma nasi ko woodi meeɗa waɗede kono waɗir ɗum ko gilli e fodde e yakar mbo on jogue makko tinno jarama kadi an yettu Allah sabu an nde nenema o arta noppima kam nde nenema o arta e junggam kono ɗum ɗo poɗɗa ni foti kono ay Allah wurnide min gondi e so weeli so metti o nde weeli nde min gondi hayni mettite kadi min gondi ha Allah waɗi a jibinama hen ɗum noon so yonti hande aɗa yaa min kalfintuma tan ko tinno e suudu ma ɗum tan wonno yewtere nde wona yo Allah waɗi yo Allah suuri yo Allah reene ha daña ɓiɓɓe taniraɓe ɓesgu noto jawdi noto kono tinno e joom galle ma tinno so dañi suur ɗum so waasi suur ɗum tinno suur joom galle ma Allah suurma wona ko haala nder fof jaltina ɓoowal yo joom galle ma won sehil ma yo jeganama won jewtidiɗo ma kala ko muusma ko metti ɓernde ma sa lelima e jeganama a deeƴi a miijima a meccidima ma andu holko poɗɗa wadde ko boni e ko moƴƴi ko ɗon andate tinno ɓinguilam tinno bajjilam gotel janji yo Allah suure yo Allah reena ya kosam inda ñaama ɗum noon fi amanallah Baba Mamadou je arinema pour halde gongo ayennimo dimo waru ɗum tan ko gace assalamu aleykum maaleykum salam mi salminima kadi yero salminima kadi laawol gongol kadi ko yettude Allah tan yettude naaɓe sallllahu alayhi wa sallam min gari wiyama gargol ngol noon ma heewɓe ma hawɗumen kono ko ni Allah hoddiri te kadi minen kadi ko ni min jiɗiri saabu sa yi min mbaɗi ɗum ko yero wonko woni hakkude meɗen wonko mbaɗanɗami ko heewi ko ganduɗa hay mo jiiɗi mimma e baaba waɗanta kam ɗum min waɗi saaha jawdam fof yeehi haydara mi heddoraki waɗi saaha kewmi ñamali hay ñamali jama joguimi ɗum nattumi hay wawde yaade jama fof ko Allah e ma ko an ittinimi ɗum ɗon ñawnanɗami ɗum ɗon ɗum waɗi minen mi ƴeewa taw mi ala ko mbawmi yebdemo so wona mi ƴetta ko umme am mi tottuma ɗum ene wawi sifrade fof sa yi komin mbaɗi ko yammaji ak heewɓe ma mbi waɗa min mbaɗi ɗo ko meeɗa waɗede kono ɗum tan woni aduna he heewi waɗa tawi meeɗa waɗede yimɓe kadi fof kadi ƴeewa hunde fof wonno foti yarude ɗum ɗon noon ko ɗum waɗi min mbaɗi te kadi hawre kadi woni yimɓe ɓurɓe ganduɗa ni yama taw kañumen ɗum hawranani ɗumen kono minen ɗum ne hawrani min ayi min pelliti min o e nene makko min gaddamo ha e jungo ma te min hande kala ko cuhluɗa e am an
kala ko cohlunoɗa e maɗa hay sinno mbinoɗa ko junggam ngo mi tottuma ɗum mi tottanma saabu an adi ñamlidemi ɗum an ñamlimi ɗum alay saago ɗum ɗo tan mbawmi yobdema noon yero e ko ɗum tan woni yewtere men hannde ɗum woni haala men hannde e ɗum noon kalifma Allah kadi kalifma Allah no feewi no feewi no feewi eyi ɗum ɗon noon sikki tan mi salminima a jarama si alhamdulillah rabbil alamin mi weltima waɗi mi weltade vraiment neɗɗo no anda fodde taw waɗata ɗum e ko mbiɗa ko kadi ko gonga mais min cikkumi kala ko mbaɗanmami tan mbaɗanmi ko hooram an cikkuɗa ko ñamani woni hakkude men mais pour min a yooɓi kam joni komin heddanima min an rewata mi ñamani Allah hoddiri ɓinguel ma ala ko ɓuuri takkadema ala ko ɓuuri forde e ɓinguel ma ko ɓerde ma ko wonki ma minne so Allah jaaɓi ko fonmi wadde komin waɗ ɗum woni holɗum o dañata ko muusi mum mo ñaam mo yar mo lelo to wela te kala ko yiɗi kadi mi waɗan ɗum te somi nawimo to to gonmi ɗo mo and fof an noon haalama mi haalani par ce que ko mbaɗanmami ɗum an liggini ɗum leñol ngol wuro ngo no diɗorino yimɓe fof no gaddi an nde dañƴani ala fof ma wallani ala fof mo ñamani kalis ma ala fof mo ñamani e warñede ma donc sa yeehi ha oɗo destin mo ganduɗa ko Allah hoddiri addi ɗum e ma min ko addimi ma ko ɗum ko Allah par ce que ko Allah ñownen ma nden ɗon ɗum ɗo on probléme mbeɗa wawi noon arde min mi yaha galle goɗɗo par ce que galleji ne keewi ɗo sukaɓe rewɓe ne keewi ɗo mais sa yi ɗum ko ɓerde ma neɗɗo noon ko wiyete ko ɓerde mum woni arme mum kono ko ɓerde ma kadi woni référence ma ɓerde ma kadi woni idole ma donc yo Allah wallu en tout cas minne mi weltima je suis de tout cœur kala ko ponmi wadde mami waɗ inchallah te vraiment a dañta hen hay regret goto inchallah eyyi andu mo dottoɗa ka mo mami wonmo place baaba mo wonmo place kaw mo wonmo place deede mo wonmo place foof ko Allah noon jogui foof kono ko mbawmi ko kam min waɗ ɗum so Allah jaaɓi madame Sy vraiment on jarama mi weltima no fewi yo Allah yoɓ moƴƴere merci eyyi annen Allah jarama kadi min mbiyama tan ko kalifa Allah kalifa ma Allah cukalel ngel goho cukalel ɗiɗi aɗa andi kan heccimo aɗa foti wadde makko hakkille no fewi ko cukalel noon no fewi saabu ko sappo e tati ndungu e yarata aɗa andi kam hakkude mon no waɗi différence mawɗo kono kalifa ma Allah no fewi ɗen gandi hande sukaɓe hande ko noon tan tinno noon no fewi tinno e makko d'accord takko tinno muñ bo muñani curki heɓata ƴulɓe bo muñani gennague heɓata ngue liike saka daña ngue wiike debbo ko muñal debbo muñat muñana yumma muñana bamma muñana joom galle ma muñana isiraɓe ma ɓe tawɗa e galle hay ƴekiraɓe ma tinno muñana o mbo tawɗa yeeso ma mbaɗa ɗum mawniraɗo gona miñiraɗo yo potmo wombomo o roggantuma fof noon ko an rokkata hoorema debbo wona goto kam tan woni bandam ala debbo so naati galle resama e nder galle ko ƴekiraɓe mum e worɓe mum to kosɓe goni gorko mum sa nani gorko debbo e gorko kaaɓi debbo suutima wina yalta galle yimɓe jaggue mum ko kañum sakki kono sa wi rangaldam tan rangalde joom gallam suudam tan nder suudam mi ala haaji hay goto mi ala sehil e nder galle mi ala bandiraɗo mi ala hay goto koye ma woni tinno saabi Allah sa yeehi a yettima e suudu ma muñ kalifa ma Allah joom galle ma yo joom galle ma woni sehil ma yo jeguinaɓe ma woni jewtidiɗo ma sirru ma ko muusma eko mettuma foof yo haaɗe ɓerde ma haaɗa e nder suudu ma so joom galle ma laayima tikki ari no duko moɓɓu hunduko ma deƴƴa turoɗa gaccama haw serte haala ka so serti hen mbiyama deedoyam aɗa yarlo aɗa yaafo mi andano ɗum ɗo ina muusma
taw ko onon tan ɗiɗo nde gorko ko mbarodi woni safaru mum tan ko debbo sa felliti funtude mbarude ha jagga ɗum aɗa wawi funtude joom galle ma ha ndena ɗum tawa e hande ceerno yo Allah wat sutoro amin on jarama yo Allah jaab kalifa en tout cas on dañta hen ko muusi mon so Allah jaaɓi si mi weltima no fewi on jarama albarka Bale ko wori fala bodi yo baba ko la baba fala bodi yo malle kam fi kot fala bodi bismillah rahman rahim jab hawla la quwwata illa billah ko ne tingali deddini tegale deddu ma ko pardon mawɗo an artirta hakkille ma ha ayi ɗo tegen jimmi ko kaala kuɗaɗe ma o bone yoni kan kay warde kono ɗeɗɗude mine joni o yiɗi ko jokkiddemi yo selam sela 27 o pam mi hannima noon an yoni mamadou an ko woni a yi kay no waɗimi joni mamadou wonko gandanɗa hoore ma noon hankkadi min nanti ɗum wawde mette guille cukako gille noon ƴettumi oɗo ɓiɗɗo ha joni guitam noon goya mi deƴƴani ɗum gandiɗa ko ñamowo yimɓe baro yimɓe fisowo yimɓe mi sikkanno tewde en jeehi ha en desodiri ha Allah waɗi ko waɗatno ko mi sikkino metta ma gas kono noon ko hande de ɓeydi mamoudou mi ala jamma mi ala jamma ñalawma an ko woni sa jibini baro manda hono dañata ɓiɗɗo ko enen ɗiɗo fof jibini mo enen ɗiɗo fof jibini mo min mi dañata mette to baba mi arata mi daña mette min maayi yoni mumti indam e makko mumti indam ha laaɓa joni ko an heerori Tako koni kaɗa andoto an ko woni kono miya mi parani ko woni accata hami lelo mi parani mane parata en tout cas mi parani da mais min mi pari tako miña a nanata walla ka paho yo ha ɗum moƴƴi de joni an mane parata joni jango jango waɗani kam arrangé de min tako tako ano tako e tako bébé
Bebeta ko? Ana sentora mi seda. Koni? Ana kan nyami ya oppa mi parani. Wala nan kalan mami ho. mi taƴata mi hoosata mi weddata ko ƴiƴam ɗam dogojo e maɗam ko ɗum dogoto e makko yoni haala jamma haala ñalawma metti ɗe joguinomi gilla mi rewni sukako ha joni sikkanomi ko gasi kono hande ɗoyti bonde mettame babam ha joni min mawnam e photo ɗo poɗɗen ɗo hande holne mette ɗe gasata aɗa no haɗa ɗum gasde jibinoɗa ko kirsowo yimɓe sa jibini kirsowo yimɓe mette ko ɗum guurata Mamoudou ko ɗum guurata Mamoudou mi sikkuno ɗo ndewdumi e babam ɗo pour ndema hande ɗo ko mawnomi wadde e ɗumininde fof fonno hande cokkanoɗam hande ɗo ponnomi foftade kono ko ɗo ɓerdam ɓeydi bonde ko ɓiye a taƴata a weddatako ƴiƴam dogojewo e maɗam ko ɗum dogata e makko welma mettuma ko ɓiye ceerno Mamoudou min mi tampi e bone ma muñande bandi weeɓani bandi noon kanko bandiyagal makko dowti e bandi sabu neɗɗo yeehi ha wari mawnu tuddine ladde joni tan bani musidɗam ari ɗo omo ara galle mumen o waɗa sukaɓe mumen fesna goto kadi waɗama ko muusi o wara ɗum hartu ɓiye ay min kala ko koyɗonomi ko ɗum jiyammi mi wuura ɗum takis ko bebeta ko noɗum har tan har marin affaire o tan lawol gotal wona noɗum way mi natti muñi ɗum de noɗum dako wallam tan anni wallam wallahi wallam ɗo to gon ɗo ɗum ki famde hooram quoi dako Oppam anotako dako bebeta ko te min aɗon ko ɓurmi fof andi mbiɗa haɗa hooram neɗɗo jomum e forsa par ce que gonda koye forsude wima mi parani accu ha mi para sega koy wona haydara ko yimmin tan min natti waɗi ɗum muñi joni mana parata après mane hande so ɓooyi seeɗa après janggo tino wallam tan min ɗo joni hankkadi mi rongi famde hooramde takkoyam mana wa appudemi an oppam te ɗo joni o salima so mi teftimomo wayatono komi postuɗum ni te sa nani viol ko namdade hay soko debbo ma sa namdimo ɗum hoore mum salima sa fosi ɗum woni viol te wallahi ko kaka min jeeyi komi tengɗo mbeɗa waɗi hen jawdam mbeɗa waɗi hen fofom kono mi ronki hebde ko jiɗmi ko redde sukaɓe dar redde sukane muusi ɗum tawi kala mawɗo yo rende resde cukalel par ce que c'est pas sûr kalis ma yahat hen daña hen gacce a dañata hen beelam ayi Allah vraiment je suis vraiment désolé quoi ay ɗum ɗo ko koye ɗum ɗo ko woodat ay joni wona watti arode galleji goɗɗi ma nan goɗɗum hanni
Zeynab ara haddo ay Mamoudou no kadam ara haddo ganda mi jitama jamais to mbawmi wonde fof hakkilam e bernam fof koye ma tan heddoro mi jitama jamais kalifma Allah noon tagal ma e ko woni hakkunde men ko jarama no feewi non lawol Mouhamadou ren no Zainab ko ni mbiyana ma belam wiyanama an a hanga walla jogo oban wot hollamo kuɗaɗo gañmi yide an e makko fof mi yiɗamon yide hoɗo dañƴam mbiyamba baba wona nani no mbino ma mbimami ƴeew woto ɗum ɗimmet ɗo an e makko fof hande woni dari en mbal ton ɗo walla mi wadduma aɗa andimi de wona an haalantemi mbimi wona an haalantemi woto yam baba wona an haalantemi an e makko son baltiɗo hande mami waddu mon e bandiji mbaɗa mon ha fukko waɗɗo moɗo ƴewɗo beddoyeɗam gona e galle o walla beddoyeɗama an e makko jahon walla beddoɗama garta an añi wona e nani ko ɗum mbawa mbaɗ te wotomi haaltiɗi hen de wotomi haaltiɗi ke yalla kengel cukalel gila no wona reedu fuɗɗi yiide mette haa ɗo mawni ɗon hono wonde mette e joom hollode mette gassata e teŋellam yo Allah wallu wayla ɓernde bamma haa gona e nder muɗum sabu ka ɓiɗɗo tan hoddiro noon hay goto wawa dogde hoddiro kono mbeɗa andi wona bonde ma sabu mbeɗa andi tigi ko woni e ɓernde ma a jarama bandiraɓe on beltanama aɗa ñaagui Allah duwaw uddit ɓernde mami walluma aɗa yiɗi weltinde Allah hokkuma beelam e dow dewgal aɗa yiɗi weltinde Allah holluma lawol ɓatto kerem walla lekki amour e harmonie aɗa yiɗi Allah weltina jinnaɓe ma aɗa yiɗi Allah weltina liggey ma aɗa yiɗi Allah ɓeyda arsugu ma ɓatto kerem walla lekki lumière et réussite aɗa yiɗi Allah safra ɓandu ma aɗa yiɗi Allah ittanma guite e kununde ɓatto kerem walla lekki mauvaise langue aɗa ronki joɗade liggey aɗa ronki jogade kaalisi juuɗe ma aɗa ronki joɗade dewgal ɓatto kerem walla lekki la main du mal aɗa yiɗi toppitade sukaɓe ma ɓatto soin privé ko wawi wonde foof telfin numéro gonɗo less o kalaneɗa hol soin ɗo joni ɓuuri moƴƴude ma on calminama te on jarama no